bandiraɓe mo kala mon salminama inde mum e yettode mum min calmini kala ɗo ade wawi wonde e dow leydi ndi min garade mon hande e yewtere mon wiyetede Ngoƴa Rendo. Ngoƴa noon ko e mbaɗi kuftidindi nde tawno aduna ko ngoƴaji mbayten kono leydi parfois ɗe jogo ngoƴa mo ganduɗa hulata hen ko Allah kono parfois ɗe jogo ngoƴa mo ganduɗa hulata hen ko neɗɗo o hono muɗum ɗe kadi jogo ngoƴa taw kulata hen mana ko laamu kono enen hande wona e on banggue garɗen koye ngoƴa mo ganduɗa neɗɗo gonɗo e nder galle kono haade men e woɗɗoyde eɗen gondi e banimen debbo Maimouna Sy e mbiyat Maimouna yo salmin bandiraɓe mboɗo andi e on saaha fuɗɗen nadde e gondi yewtere nde. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Assalamu aleykum rewɓe Sénégal walla mbiyen assalamu aleykum partout dans le monde. On calminama kala to gonɗon e duuɗe baba Adama he mi wi on maron kiire jaam minen tabarikallah machallah min kiire jaam en jeehi ha galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall calminen ɓe juuroɗen ɓe ñaagoɗen ɓe duwaw duttoɗen kadi ha Madina Gounass galle Alhaji Mamadou Seydou ñaagoɗen duwaw calminen ɓe juuroɗen ɓe ñaagoɗen ɓe duwaw en calmini hilifaɓe diine heddiɓe wonɓe ɗo fof e nder leydi Sénégal on mbiyama mbaɗon kiire jaam minen tabarikallah machallah min kiire jaam ko wona ɗum Maimouna ene waɗi yimɓe gila ne nguuri poti wiyede yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen saabu neɗɗo soko tawi aɗa jogui jurum soko tawi aɗa jogui pertal so Allah newnanima a woppidama galle a dañi miñiraɓe walla mawniraɓe Allah itti ɗumen ɗo jeehi à l'extérieur ɗanata ko jaam ɗanata ko ñalawma jooɗaki jooɓaki ñamata kaara stress oɗon tan ko fitina ɗum fof e waade noon jomumen guitta kala ko mbawno dañde kala ko mbawno jogade kalfinma ɗum gaccitma galle o mbima rewɓe e sukaɓe e kala ko wona e galle he min kalfinima ɗum yaare ɗum minen mbiɗen mbawi hedde e ñamde kono ene waɗa saaha aɗa yiya neɗɗo halfine galle totte ration tawa no fonno jaggirde ration galle o woni jaggirani noon woni hen ni a yiyat ɗumen so dokke ration mo ganduɗa ene foti wawde jogade galle o lewru kono noon jomum en mbaɗaɗe hen gueɗeji goɗɗi ɗi ganduɗa tawa ni fayani e nder galle o yaaha ha heddo fodde wonde mana balɗe 10 e naggam walla balɗe 10 wiye ration gasi ɗum beele ko neɗɗago cikkuɗa eyyi Oumar aɗa andi ɗum ɗon wona neɗɗago ko neɗɗago tan hayso resdaka galle neɗɗo responsabilité jogotoɗo ɗum o hayso resdaka galle sa timmani responsabilité am neɗɗo ma gona e hoore ma responsabilité ma ha timma ne mbawa hokkede responsabilité ne mbawa nangude so woni an ka desdaɗo galle ration hade wonde 15 jours ration gasa dépasse hade wonde balɗe 10 dépasse gasa anda hoto naata ne andi to naata en anda to naata ko naati ɗo fotani naatde ɗon ko naati to fotani naatde joni so naati to fotani naatde ɗo rewɓe wonɓe ɗon ɓe cuusa haalde ala fof cuusɗo jangtade jangtiɗo fof wiyenen fusa galle kala kalɗo wiyenen serde yimɓe oɗo de o fewnani kono ɓe ñamata ɓe jarata ɓe karata pourtant ko wonɓe mabɓe liggoro gadde e nder galle he kono ɓe cuusa haalde sa haali ko probléme ɓe mbima aɗani serde ɓeeɗo jiidi yumma e baba aɗani serde ɓe joni holno daɗorto ɗum weeɓani dadde saabu a haali haala ka gayni parfois aɗa yiyani debbo hay siɗi haalde suusata saabu wonnone haalira wiyete sa yi omo haala o jaggi oɗo kañum ko hamadal galle ko gorko makko liggoro ko gorko makko neldoto kono Maimouna aɗa ɓuuri jojjude woni ko kalɗa ko neɗɗo il faut jogoɗa responsabilité ma ha timma neɗɗo ma ganda hol an nde ganda gueɗal ngal dokkeɗa neɗɗo soko tawi ala ko heddi a wone galle fatan hay dépense ni aɗa yiya neɗɗo wona e galle wona hamadal nenoyi no ɓe jafakame terme o tawa hay wattata hakkille mum e galle hay so hoore robine boni
a yita jomum ene fewna ɗon goppata ha facture garanoɗo ujunnaji 5 aroye ujunnaji 20 heddo nodda yimɓeɓe mbiya facture men ngol ari ujunnaji 20 lampaji véranda so yimɓe fof lelima an a waƴaka aɗa heeɓi nder suudu ma aɗa leli wañ ko noon waldata aɗa faami facture ara tawne seeri tawa an a watta hen hay mbuuɗu boni yoni haalis mo dokkirɗa dépense o yimɓe ne no jogui goƴa on kaalis wawa timminde saabu aɗa jogui hen peeje goɗɗe ɗutto kadi facture goɗɗo adde tawa facture ceeɗo neɗɗo soko tawi aɗa timmi kala e saaha ittu neɗɗo e place o joƴƴina ɗon hoorema jimmi wiide hunde kala ƴeew sinno ko an wonno so an wonno ladde e ngol ɓuuɓol e nde tampere o heege ngoyi o nde yeewede e goɗɗum soko tawi aɗa nelde kaalis rewaɗo foti rewde holno wayre no muusi neɗɗo woni ko mbiɗa ko neɗɗo il faut jogoɗa responsabilité no muusi aɗa andi ɓe mbi laddeyaji jooɗiɗo anda saɗa jooɗi ko ɗo tan jooɗiɗa cikkata aduna ko ɗo tan haaɗi aɗa andi wonɓe ladde ɓe sen jumpi ɗon seeɗa e tampere mabɓe wonɗe ga ene hulɓini miɗo haalande kamɓe goni ɗannotoɓe kamɓe goni mahoɓe galleji ɗi kamɓe goni wurnoɓe kamɓe goni safroɓe taw ɓe dañata hen hay jerejef ko ɓuuri hen hewde hay jarama dañata par ce que ko foddeji mabɓe ko responsabilité koye dow keesiji mabɓe pawa aɗa hunde so fawama e dow keesi ma an hankkadi a yaadan hen tan aɗa wuura aɗa yaada hen aɗa maaya aɗa yaada hen ko ɗum kamɓe ɓe jeeyi ko felloyde jiyaɗo kala sagata jaltuɗo galle yeehi ha ɗanni ko neldata ko a ñamani hen so lampaji kuɓɓi wona an huɓɓari so robin toɓɓiti wona an nuuti hen wona comtima huppa hen so neɗɗo ñawi wona an ñawi kono foof koye dow hoore ma o an safrata an waɗat foof jomum ndaara ɗum ɗon wonɓe e galle ɓe responsable o natti wonde responsabilité neɗɗo goto wonti ko responsabilité enen wonɓe e nder galle ɓe foof ko enen ɓuri fewnude jogoɗen jurum noɓe goniri toon ni kamɓe neldata kamɓe mbaɗat foof so robin toɓɓiti uddu sa wertima uddu on hene uddu robin o sa yen lampa boni so pewna seerani aɗa wawi fewnude woni yimɓe hay sinno ko almet gasi ma mbiya téléphone en munen gir caggal ladde e almet o de gasi hay sondel ɗum ɗon wiyete kadi gaz o gasite pourtant aɗa wawi reglude ɗum ɗon hay lamɗam bujoyi kono ɓe ɓatta ɗum ɗon almete lamɗam o fof koye région he yahat ɗum ɗon kay wona awa timmani responsabilité neɗɗo holko ganduɗa ko an jeyni hoorema holko ganduɗa ko ɗanniɗo o jeyni ɗum hoore mum a yiyen saaha ɗanniɗo arta tan lelo e leydi wona e woyde taw ko wonno ga ko sikkata foof ko paari taw haydara parani mayi ene waɗa saaha wonɓe galle yiɓe ardinaɓe galle yiɓe ɓenene kadi parfois ko gonga hewɓe mabɓe kadi en mbawa waɗde généralisé e hewɓe mabɓe mbayani no poti ni waade kono hay waɓe no poti ni waade parfois jogoto kulhuli eyyi aɗa andi hewɓe hen wona kamɓe fof mbayi noon waɓe no poti waade ni ko ɓen jogui probléme ɓen jogui probléme e rewɓe wonɓe ɗo e nder e galleji ɗi par ce que ɓen jogoto kuli gañan waddude e munumen walla gañan waddude e miñumen joni kañum mieux deƴƴe ɓurani ɗum ko haalde wawa wirta tan nde garɗa e galle fof ñife lampaji ɗi nden wiye ene hetti walla are oɗon goppu robiñaji nde juppa nden wiye jomum ko kittuɗo kañum ko ɓuuri hen hewde aɗa yiya gonɗo ɗo en ɓuuri hen hedde desnaɗo galle kañum ɓuuri tampude kadi par ce que kañum dogata koko heewi haade hakkude mum e ɓiɓɓe yummunen haade bonde par ce que debbo aɗa andi no foori debbo ne foori hoore nde ko krajli kala ko welaka walla ko yiiɗi bonnude bonnan yo allah non non on rewɓe tan wona minen rewɓe fof mbayi noon minen rewɓe on waaɓe noon mais on rewɓe kadi ɓe ganduɗa ko jokkoɓe enɗam tan hayso hunde ne waraɓe ayitaɓe kaala hayso ɓe miñiraɓe gorko walla muñiraɓe gan waɗaɓe ko bone galle ayitaɓe kaala ɓe deƴƴat tan kono ene woode rewɓe noon anani kala ko kewi hay sinno a dañiɗo henno koɗo joni walla hunde naatiɗo e galle he ƴettoy portable hande amul fay ala jobdi ko whatsapp allo naggam e naggam hande komin daññoɓe hoɓɓe walla kaari arnoɗo walla kaali arnoɗo a cikka noon koye fulla gonɗa a wonani fulla an debbo
ka pertuɗo valeur ma wona kala ko keeɓe galle tan ko an ƴetta téléphone ma aɗa haalna gorko en woode hunde ko ganduɗa sa haalni gorko ko ganduɗa jokkere enɗam taƴowo enɗam gonga taƴowo enɗam fenade jokkore enɗam ɓuri ɗum holko ganduɗa rewɓe wonɓe ɗo e nder galleji ɓe ne gondi ɗo henne yimɓe ene gondi ɗo henne e miñiraɓe worɓe munen walla mumdiraɓe worɓe munen en poti nangude ɗemɗe munen ɗe ha tiiɗa wona kala ko jii ƴetta téléphone kaala ay ɓingu yumma no foori ɓingu yumma ene foori ko kosam ene woode kosameji sa woppani taƴƴi hakkude munen tan Allah taƴat balɗe ma jiiduɓe yumma poti ko rendinede wona serdede ceerdugol kay ma ar aɗa no ardata ana ari mbiɗa jibini on e jibini on ɓes pilitar ko serdata so woni galle he onon so woni 15 ans 20 ans kon sertol taw ɓesgo ari certiron no yooɗi boni fof ko sertude taw sertude no soofi wuure nde wona ɗon taw o gonta weddu ha illa yawmidin ɗum ɗon noon koye rewɓe ɓe debbo moƴƴo jouirta rôle moƴƴo e nder galle en woode worɓe nen ɗo e nder galleji he mbimaɓe ɓe cuusa ɗippude kamɓe desdete fof de ɓe cuusa ɗippude kono kadi ene woode worɓe nen ɗo e galleji he eɗen gonde rewɓe munen rewɓe woni nowoluji gati kala ko ari kala ko nelda kala ko yetti ko rewɓe dokkete ko ɓenne dokkata dépasse o so heure yonti ene hokke dépasse debbo makko o ñande yonta andan debbo yonta non ɗum ko goƴa ko goƴa heddiɓe ngala ko pemel menen pelmoto ɗo tan memito ɗo henna dokke dépasse tati aɗa debbo sa hokkama dépasse ma tan kewɗa ko ɓeydude hen ha saɗi defa wen kono yen jomum kala nde yonta wela guertoɗe ɓutte ɗe koye yontande mum liɗɗi ɓutti ɗi koye yontande mum saabu ko gorko mum géri dépasse o kañum arata o henna heddiɓe kay kamɓe yonta ala wona noon ene woodi kadi worɓe ɗiɗi waɗi oga kay ko moƴƴo tan nene ƴetti juuɗe mum ne nattane reedu mum suusa haalde haydara kala ko waɗi wiyete ko bonɗo mais kadi so jogaki responsabilité mo ganduɗa ɓiɓɓe yummuni en ɓe dokki ɗum galle o fewata ma toppitoɗa galle ganda naatoɓe ganda yaltoɓe heure lelugol ko lelugol heure guddirgol galle ko guddirgol kono an a wondaka haydara mi saha fof noon kewi mallude o hamadal nenoon joom barkeɓe manam mo ilande sewo saha boyɗa kadi rewɓe ne mbiya noon ɗumɗumana joom barkeɓe ɓe ilande sewo pulaar haala ɗon konngol pulaar wi so sagata remani ma yaaro ɓuuri casomu wona pulaar wi noon mbiya noon ɓe mbiya noon pulaar wi so sagata mais parfois noon joni noon kam mbaɗa casiɗi koɓe ndemani koye nene moƴƴude fof casiɗi natti nafta casiɗi natti nafta mboɗo sikki bandiraɓe paami tigui rigui goƴa rendo e dow leydi ndi goƴaji mbayɗen kono leydi so tawi a ari e nder galleji ɗi ha tengti ɓeɓe ganduɗa kañumen kalfina galleji ene gaccida rewɓe sukaɓe ha tengti nana haali haala mbakka fayida a wi a yiyan neɗɗo mana wona caggal leydi won toon duuɓi e kirali kala ko dañi ene nelde ga ene wiya gayane koko paari so ari ronka andude holko neldetno ko holto woni ɗum kadi ene wayno leydi e ɓeɓe ganduɗa woni neɗɗo mo ganduɗa gona ladde nelda ngalu kewɗo ya walla dañirɗa hoɗorde eko waynon ɗum ma e garoy hen e ñalawma goɗɗo e jamfaji kewɗi gonɗi e nder hen ɗum noon kala ko fayi e naggue wawa hejje barme mboɗa andi en certat e bandiraɓe taw kadi wona ceertugol ha abadan dayman dappat en gaccidaɓe e Warango TV e tabarakallah machallah Maimouna wasio ma e konngol ma batindigol mbaɗirɗa ɗum eyyi mbaɗitomi tan ko wonduɓe fof ittinnodir kala ko haydara ɗuuɗani haydara alani kene ñiiɓi haydara alani kene ñiiɓi wonduɓe fof yo muñodir ñalawma ma aroye maɓe ceertu taw ɓe ceertude kono yoɗi min ko ɗum basiytomi wonduɓe gonnigal no muusi neɗɗo sa hulnitimo e mum yidde tan bonnande ɗum an debbo ɗe resa e galle bonan mais sa yiiɗi hippude suurde pilitar barke o ma arte so ari jippoto koye ɓesgu ma wiyamde tan ko debbo desaɗo kañum tan ɓurata foti muñde tinnoɗa tinno e rewɓe he tinno e bandiraɓe rewɓe tinno e worɓe tokosɓe ɓe tinno e par ce que wona gorko ma tan wonanma e galle oto wi kala ko wi tan cas ƴetta téléphone ma anden mbiya cas aɗa haalna ɗum ko haalata sah noon hannde ɗanni hen koɓeɓe kala ko kalanɗa ɗumen yaaro waɗa harli aɗa weñi ka karluɗo haaji par ce que hankkadi kamɓe ɓe jogui ko jikkuji tubakoɓe ɓe penantaki ɓe kalantaki wona gonga kala ko kalanɗa ɓe mbiyata ko gonga ɗum noon sa felliti ƴettude téléphone ma aɗa nodda joom galle ma ne woni caggal leydi ya taw ko kaldata e mum ko koko jokkata enɗam oto haalde mum ko taƴi enɗam saabu sa haalde mum so ari kañum ko ɗum nanggata ɗum noon ko rewɓe tan basiri toon ɓuura tinnade dewgal welade sa ittama galle ma a wiyama ar rese galle
taw galle on waɗi fof yimɓe ne mbayno hen leydi wodanma ko munje neɗɗo are e galle a anda o jikku mum o ko jikku o jogui o ko jikku o jogui sa nehama nedi tranquille dejre tan sa are wonani on galle debbo yo jokku enɗam ɗum liyen mboɗo sikki bandiraɓe paami rugisal ene heewi wiide gila harno ɓiƴa maayi e nder leydi ndi gilɗen yimɓe mana mbatti wadde ko weeli ɗumen gilɗen aduna Allah o natti yedde kadi ene wayno ko kalɗa ko ko ɓeetoto koɓe koyɗe barme kala hen kelgal tan ene wawi addande mana caggo mana rufde woni on mo ganduɗa ka desaɗo e galle woni on mo ganduɗa gonɗa ko caggal leydi joom suudu ma woni ɗo woni on mo ganduɗa ko an woni ɗo ko an ka mawniraɗo ko an woppita galle ɓeɗo tato mone mabɓe kala so oñima tan walla so waɗani ko foti wadde walla no so wayani no foti wadde tan ene wawi jibinde firnde man e galle o ɗum noon a haaɗi haala ka gayɗi heddi tan ko yo yimɓe muñodir jaggodira saabu Allah kadi kala ko juuti yimɓe ko sertoɓe manam ɗum no mbiɗani so ɓesgu sernani yimɓe goto fof egga mayde kam meɗen serlude yimɓe waddi bandiraɓe so waɗi gantuɗe e golle he min ñagoto yaafo mais aɗa jogui ɓe ganduɗa foti salminde hedde aɗa andi Oumar aɗa andi fedde wiyetede suudu baba gonɗan ɗum fedde molnade Allah nanɗo e aduna he circule ne wiye suudu baba ala foof ko ummini ɓe sona wallude kene wiye ɓiɓɓe fulɓe e wadde gasi ko fedde mawde en calmini gardiɗo fedde o ene wiye Amadou Koundoul mon toon to Mali awo yiye o Warango TV en pawi hen Demba Modiba en calminimo woni sababu men noon enen ne nadde e nder fedde suudu baba ko Seydou Baydi Diop on ko gorko cubballo moƴƴo tabarakallah machallah on ko gorko cubballo daɗɗo ayiba ko banam gorko kadi moƴƴo on waɗi sababu yen naate nder fedde suudu baba en calminiɓe au passage ka baynoɗo koɗa salminde bande woni a yii hannde no mbami ñantade haali hannde waɗi kam ni tan ko Fandiaye Diaynde Fandiaye Diaynde debbo mo guijilon fali mari min wimani debbo mo ganke tillere kanko woni guijilon couture Fandiaye Diaynde sa yettima toon hannde koye nguleyki wona ma ƴew comci koyɗi joɗɗi ma ƴew kaalaji joɗɗi piiloɗa kanko Fandiaye Diaynde mon to Pikine oye munasi mbimominam oye kala nde jahata to Warango TV armiɗo ɓorninma wutte saabu min Warango TV ko waɗata ko ne weeli kam min Fandiaye Diaynde ɗum noon Fandiaye Diaynde min calmini min beltima yo Allah teddine ko wona ɓuddi min calmini noon galle Oumar Doro Koumé o min jogui ɗo fedde ne wiye yimɓe Oumar Doro Koumé e gardugol Fandiaye a salminama juurama wonɓe ɗon ɓe fof diye saren hay goto min goppani kono noon hannde mi yahan ha to Sika Mbao cukalel cakalel nen toon ene wiye Dieynaba Niane debbo jawanɗo moƴƴo machallah o wi kanko guila Warango TV hankkadi ko baɗɗo abonné oyi ko Warango TV tan par ce que Warango TV waɗata ko ene waɗi intéressant ha ganduɗa kanko hankkadi ko baɗɗo abonné ɗum noon Dieynaba Niane walla mbiyen Dieynaba Mody Niane min calminima kala to gonɗa to gonirɗa Warango TV foof kadi weltinimama ane jaam kala ko woni jaam ko ane hen mboɗo sikki bandiraɓe paami min calminorot hen no ganduɗa kañum tigi woni Mayrem Sy mi salmini ma salmino atu mi salmino Mayrem Sy yewtor mi salminat Mayrem Sy mi juurima ɗum mi salmini ko wayno Fat Gayen ko noon tigui calminireɓe mo ganduɗa kañum Fatimata Diallo ɓe ñagoɗum balle juɗɗe batere moƴƴe kañum sukaɓe on foof kamɓe foof manam mi juurimamaɓe Seydou Kane en ko wonɓe toon Seydou Kane mo Madina Ali Heeri ko ɗon e Gabon ɓenne kadi kamɓe foof eɗen ñagoɓeɓe Allah balle juɗɗe batere moƴƴe mbiyen Seydam Zacharia Soumaré mo Tulel gonɗo toon e la France kamɓe Zacharia Coulibaly ɓen toon e la France e kamɓe kala ɗo bandiraɗo wawi wonde kala mo ganduɗa ka fans Warango TV Mamoudou La kamɓe kala ɓen la France kamɓe kala en calminiɓe en juurimamaɓe eɗen ñagoɗoɓe Allah baɗɗe juɗɗe e battere moƴƴi e wiide bandiraɓe so waɗi gantuɗe haala he en ñaajoɓe yaafuya so longere mawde waɗino ko wona ɗum jomum yimno en ɗo keɓɓe aadi e jonde wonde e yewtere wonde ha iso lawo